assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti émission men oustaz Alpha Guellayt Tine mo gowɗen wadde kala e saaha ɗum noon bandiraɓe on calminama on foof on beltanama yeɓiyankoɓe Fouta Prod foof on ñagama kadi yen mbaɗno mbaɗon ɗon ni mboɗon abonné mboɗon partagé mboɗon like mboɗon foof inchallahu taala ha filfilte windere nde machallah mbawa yiide golle payidinde ɗe Fouta Prod gollata ɗe ɗum noon banda men oustaz Alpha Guellayt Tine salmodire bandiraɓe shukran fata barikal alhamdulillah machallah on mbiyama korka jaam korka jaɓa ko belka taw kadi wulka jaw yo wul korka o yiɗi wulde ala oustaz korka wayni hen seebo tan oustaz yo wul seeɗa yimɓe mbayi wulen seeɗa andi gonɗum sohna ngule eyyi ɓadduɗo sohna ngule nana calmini kala musidɗo men jaadiɗo men en ñaguinimo windere nde fof jaam yo Allah addu jaam e leyɗele yo Allah addu jaam e diwanuji yo Allah addu jaam e aduna o foof ya barke Cheikh Tidiane ya barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ya barke Allah subhanahu wa taala nden noon wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe on beltanama de on beltanama no feewi oustaz aɗa weltiyani shukran weltono machallah alhamdulillah oustaz Alpha Guellayt Tine yimɓe ko tigi kadi o misalmin ɗon o ganduɗa kañum woni joom sall eyyi joom sall shukran fata barika alhamdulillah ko ɗon tagge équipe technique makko gon toon fof ɗo wonɓe toon en calmini en juurima en ƴetti en mani en manti en calmini kadi demana ñanden rokki en hedde alpha ujunnaji ɗiɗi o yiyen mbaɗ oyen mbaɗir ko mbatten koye ɗum ɗo pour nanden ɗum e youtube he joni nde balɗe fof kam koye ɗum woni kala ko jiiɗen eɗen jii ɗum ɗo e youtube he fade Fouta Prod kañum ɗum waɗata rokki directeur noon ñam rokki directeur eyyi ɗon oustaz Alpha Guellayt Tine wadde guel demmana en calminimo en juurimo kadi en beltanimomo no fewi e golle payidinde kala e saaha nde waɗata Fouta Prod ɗum noon hannde oustaz Alpha Guellayt Tine hannde noon min ɓerdam nde welani hande welani nde oustaz Alpha Guellayt Tine yardami yomde hande ko hulde korka tan gonɗum oustaz ayi hannde ko kewi hakkude Ira e Israila e Amérique ayi guerre baɗɗotoɗo guerre bonɗo ayi guide suprême Ali Khomeini ayi yalti aduna goram hanki eyyi mi tiɗani yalti aduna o sawma yeɓata journal goram ndeysan kañum ko darnuɗo l'islam ko darnuɗo diine ndeysan marde tellement nde muusiyam no fewi ha wona seeɗa kono ndeysan oustaz Alpha Guellayt Tine holko mbawɗa haalande yimɓe holko mbawɗa jubbande yimɓe kadi e ko fawi est ce que Allah min kam min ɗum ɗo kam so Allah ko ɗum musiba warde neɗɗo tan hay sinno wona haydara wona lawol hatta noon kadi ngara e taw ko juuɗo kadi tan mbara ɗum min de kam ɗum ɗo so Allah ɗum kam mi yordani e joni mbimi an oustaz Alpha Guellayt Tine taw Donald Trump kañum ko sehilma Allah ne weddi on machallah haalde makko han kandi no o dañi harde min mami haalde makko kono wona noon o haalde min hulanimo de ala an non mi hulanimo kono noon wona noon ay kala ɗo jiiɗa haala walla haali ko jam min mi ronkani yettade makko de mi waɗa mi fito ɓecce de garmi ngara mbaggal tiddu a heɓata ɗum noon ɗum a heɓata aɗama yettade almana min somi yiiɗi arde makko ni min joddoto min ñamde ɗum ɗo maaro liɗɗi ni min ñamde kanko andi maaro liɗɗi koyam o jooɗoto e tabal mi jooɗo e tabal min ñaama mbiɗa ñaama omo ñaama emin kaala emin jeewa kono ɗum ɗo noon ko waɗɗo o so Allah ko bettuɗomi am joni an ɓettawɗo ko noon an noon oustaz ɓe mbiya suusama te dina confirme wonde an a suusa Donald Trump mbiɗa andi oustaz mbiɗa andi an ɗemgal ma ngal o ɗotal ngal haydde yimɓe fof no mbi kaw ɗum andi hame ma ngal haaj ñande gummorɗa ɗo nde a hooray ñande gummorɗa ɗo nde a hooray ay kaw wallahi kaw mi acci non billahi wona ko ñaawede ala ñaawede ay an awelataaki tan aɗa ɗum nami joni aɗa bonna haftami Donald Trump mi haalani haydara
par ce que haala naafigagal kalɗa ɗo haala naafigagal de no hakka haala naafigagal kalɗa mbi joni ganata ɗe wiimi hoorani ñande en gumi ɗo e ɓiɗɗi pata aɗa bona indame aduna yimɓe sikkuɗon yeeso yimɓe fof non jiri sa yettiɓe o ko aduna fof jaltata ko mbaɗɗa ɗo hen non ala kono kala ko wawi wonde ko ɓenni c'est le passé an wino passé c'est le passé c'est le passé de wona e nder en nana e nder kon usa fenti wasiyaji yimɓe yo koor yo mbaani yo mbandani yakam kalta yimɓe yo mbaano moƴƴi sabu waade no moƴƴi kaw ko hunde moƴƴere neɗɗo sa woni no moƴƴi ene moƴƴi mami haalan noon woni heewɓe noon e ko ndillo toon ko affaire théâtre uji en ɗum ɗon haɗi ɗumen yaade ko janfuji mumen aɗa neɗɗo janfuɗo ko wona moƴƴi vraiment neɗɗo kala neɗɗo penowo ko gujjo hey min wi kala neɗɗo penowo ko gujjo sa veni an kaw gujjowde eski hey ƴewta so tawi noon yeehi neɗɗo yeehi woni gujjo ha yiɗi accude guyka yo accu fenani ɗum nde woni lawol wallay sa acci fenani acci guyka zotte le sir ndeysan on keɗima bandiraɓe ko oustage Alpha Gallay Tagne Wasiru jaɓɗo yo jaɓ caliɗo yo salo kono noon kam guyka sa yiɗi accude ɗum waɗ essai gacca fen vraiment sa acci fendere noon sa ari joni a wujjini kam ɗo fof mi ari mi wima kaw a wujji ande ko an wujji ɗum ɗo sa wi ƴeewi ko an wujji tan nde wona fenani mi yiki ka kam joni sa miijima an sa wujji sa yitama a fenata a wujjata sabu ganda fende sa yitama mbiyata ko a wujjani ceekade aɗa andi ko an wujji a faami de ko ɗum woni yimɓe pamɗo ndeysan sukran fata barikalla yoɓe mbattu hakkillaji gonga on nani ko oustage Alpha Gallay Tagne haali probléme o oustage ñandene a waɗa assumé wadde a hoorani ɓayde wi neɗɗo accu fenade a waɗa assumé ñandena hoorani kala yimɓe wonde a hoorani par ce que min heewi commentaire uji wonde oustage ma o hoorani jaltumi ɗo de yimɓe fof kaali wiya hoorani eyyi an kaw an wadde sa yalti tan gonta koye haalde aɗa wi émission gummi ni oustage gonnuno oustage hoorani e min ɓiɗɗi pata wadde ko ɗum walla oustage a haalnama oustage min ko ñaltanmi yimɓe ne gandi ñin fof eɗen mbadde émission kono jarani wadde aɗa yalta e lawol min ko yimɓe kalanta yimɓe mbaɗen messuji ɓe so pottel lawol mbi oustage ma hoorani no ko gaccam joni ɓen mataɓe mbawa wasde yebdetere ala ɓe mbasi yebtelde hayda a jottaw ɗo so mbasi yebtelde a jottaw ɗo non min tottoɓe kalisaji ɓe ɓuurni yimɓe de e walla mi buuɗam noon tawa hokke kalis walla mi buuɗam wona noon kaw ɗo koye télé neɗɗo yahi ñaawɗume kalis e télé ene tottuma ñaaga himde mbiyam ko ya fawɗo buuɗam eyi joɓam ma aɗa waɗɗo émission ɗi eyi non ɗum kaw ɗum jiɗade ko jogdi ɗum ɗo ko fansiji dokki ham fansi dokkuma ñandene a wi guel a wi Demba na hay hokkimo ujunnaji hokki directeur directeur hande haalnani min temi waɗanma invité temi waɗanma invité oustage oustage an noon oustage an Demba na ɓollo so hokkade mi wi fenade moƴƴani wasa fende kala goto coni e dow nokkude hakay fenade moƴƴani waɗire mbiɗa hokki directeur eyi mais mi hokkimo kalis keddiɗo guittumi hen tan ko ɗum de kala fof joɗɗaɗe kalga coni ko temedde jeegom kala moƴƴ joni heddi ujunere capannayyi eyi ɗum hokkide te an ñandere mi yima ɗo aɗa jogui ɗo ene mbuus mi annda ko woni hen te ɗeɗe balɗe waɗi ɗum mbiyaɗa noota oustage no sabi ko ɗeɗe balɗe waɗi ɗum mbiyaɗa noota ha tan dañƴa ɗum koye ujunnaji ɗi he juɗe pamudirata pamudirata oustage ɗeɗe gasi ala joɗo jiɗɗa fof ɗum ɗo guyga wallahi min wona gujjo de jiɗɗa fof ɗum ko ñalata ko joni ha sikke ma taw ono waɗi mum waɗi dara wallahi dara kalis directeur kadi kalisam de ala oustage la ilaha illallah adega émission gasi bandiraɓe o émission gasi
ay jene woy ay bandira usa ko nyam de ujunnaji kana bata ko kayda ko ɗum tan de jettoɗe temen jeegom cooni degasi ay 4000 ay ujunnaji temeɗe jeetati keddiɗe nawanmi directeur directeur haalani eyyi ma taw ko arte makko woni famɗi kam ko ɗum waɗi noon kono haydara kalis directeur kadi ɗum kalis kam yaa on waɗi mi ko tampami ɗo hode joni ɗum ɗo belle ɗo coɗɗa o tew wona on joguinɗa oɗo go ɗum ɗo oɓe mbi sa waɗi ni aɗa yeewa goɗɗo so woni caggal ma yiyata ko jeeɓaɗa ko noon woni o coon mum 400 temedde wona e on kalis ala kalis ala on ko kalis goɗɗo ok mi neldi hen noon oɗo Kourayña temedere connexion temedere nomi ɓeɗi kumba joom suuɗa mum taw ala noon crédit ko neddirima ɗumon temeɗɗe ɗiɗi absa bari no ɗumon hen 50 crédit a faami mi wirtima hoye cukalel gotel ene waya kalis ne nelano anan ɗum kam ko moƴƴere ɗum kam ɓamtat seeno tan ene nelano kalis o ne majji temeɗɗe ɗiɗi majjuno guettuɓe temeɗɗe ɗiɗi dokkum ɗum a faami joni noon ko heddi ko nawami directeur ɗum kay haydara ko heddi ko naani mi wiya ɗum hokkimo temeɗe jeetati joni ko limɗa ɗo fof noon temedere ɓuure ñaa caɓanjoyi o temedere kumba temeɗɗe ɗo timmi kigal calcul men o woni ko moƴƴani calcul men o woni ko moƴƴani kono sa ƴeewi tan joni an nani guil kalɗade guil premier kalɗa na mbiya hokki dembana hokki ujunnaji ɗiɗi eyi a hokki directeur ujunnaji ɗiɗi ɗe yeeyaɓo mbiɗa itti kala temen jeegom wona temen nayyi wona hakkillam yejjiti mi yejjiti mi siftori mi haali min mbiɗa wawno wasde mbiɗa wawno heɓde tan mi daƴƴe de taw mi haalani directeur mi haalani mi haalani ana wonde ka jeeya ɗemgal ma ka jeeya ɗemgal ma ala ko yiɗde wonde gonga tan de wonde neɗɗo go jeeki de an ɗum weeɓani leydi e a jarama joni kay joni min jafuma ma waylan joni ko heddi ko directeur ko ala wonani an yafta kam yaftam ko directeur an ga baɗɗo invité tam aha min mataɗa somi dañini mi wiya directeur yo yaltine ɗum ɗo ha nden mi jaltaɗo mi yaltuɗo nden jalta te usa ɗum woni immu wona wayri waynaɗo an wayri waynaɗo an hoore ma an koye ma tan de wonɗo aɗa andi min yimɓe hokkoɓe ɓe kewi somi salmini ɓe dokkat kam ko ɗum tan de sa hokkam de kattitaɓe jeeyde ma a meeɗa adduɗo hen ujunnaji ɗi dokkanɗa itte awaɗen sillor ha gasi e joni ma addu ma addu eyyi mami addu ko gartirta c'est le passé ali non c'est le passé ɗum noon banda men émission men oustaz Fagge laytaji ko ɗo hannanten hanno oustaz ko ñam kalis meɗen o ñam kalis won boni indam yimɓe cikka ko gono an haalɗuɓe dow renno fof mbiɗa suudin kala hokken ɓeɗo te a jeeyat wona noon mami job kalis o rapport joni min jaafi min to bangam mi yaafi min ɗa directeur yaafima seedi ɗum ngel ma janggo e janggo garta ɗo wiya e yimɓe e mbini aɗoɗiɗo eyyi ɗum noon en calmini fof en juurima en beltanima salmini am kural goonga yewen ko food pro fof donc salmin bandiraɓe mbayatɗa min kam dal parɗa gueɗe mi salmini mbaɗe feere kalisaji ɗi ngala eyyi dokkire kalisaji ceerno mbaɗon no oustas waɗata ni kala ko heeɓi ko kaare sira yaɗawde anti yaɗawde ko jomum je komin kaɗa hokkira yaɗaw ko jeyɗa shukran assalam min wala probléme jogorno salminde mi hayri hayri salmini oɗo goto tan gas haysata wa mi salminima juuɗema eyyi ko binduɗo inde ma eyyi mi salminima dina si onne mi salmini ɗum no fewi ew dikko france oɗo dikko france e asafuɗa Dia France salmini ɗum fewi gasi moƴƴi walla goto tan heddi Issa Diaw Amir mi salminima salminima no fewi mi salmini Amadou Wat goto mo kanele salmini Kasum Bal aɗa andi on chaine pour image uji jattoji ne joɗi machallah kanko waɗat ɗum waɗa fes ko almuduma almudam haade nde o wawata ɗum taw tampi est ce que min waɗay makko gandal ayeji ma e fof
ay mais haalanma ɗon kadi ɗum ɗo ɗum